Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko jeudi 30 octobre 2025. Haray mi salmini on, on fof mi lanndike si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Guinéejo wondi on. Donc haray hannde en alaa e juutinde message on, ko message gooto wonɗe waɗde ɗo. Allah wato juutu. Donc haray piiji ɗin no wontude piiji ko wiinoɗen kon wondema ɗum ɗo hina laamu ni, ko bandiyaagal, ko braquage. Jooni noon no laaɓirde seeɗa seeɗa, jama on fof faamay kadi wondema ko min wiino ɗo Mamadi Doumbouya e kala wonduɗo e Mamadi Doumbouya, ɓe ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Wallahi mi hersoyta on. Wallahi menen dariiɓe opposition fof min hersoyta on. Haray noon jama, yo jama on ɓurtu wakkilagol. Hita gooto recul. Hewti noon ko Numuruudu huwondira noon e karma on tigi, hakke on tigi, halakuye on tigi hewti. Mi jippinani on ɗo fotooje ɗiɗi. Kanko e mo wone wonɗo mo e wallitaade on fii contrat Simandou on, Jiba Jakite, e kanko tigi Numuruudu, kanko tigi hino mo ɗo. Ndaare ɗon yeeso makko ngon, e Simandou kaydiiji ko jogii ɗon kon contrat makko on, yo ndaare ɗon. Effectivement, tout ce que je vous dis, ko min wolani on ɗo kon fof, c'est-à-dire so on ndaari tun fotowal ngal, haray fof no yaltiti ɗon. Hay jara hiɗon yaa ndaaro, ma hiɗon lando goɗɗo goo. On ndaaray fotowal ngal e contrat on tun, ko jogii ɗon kon ndaaron tawon vraiment, c'est-à-dire tout est clair. Awa haray, kanko e Français ɓen, ɓe siñuduno ɗo contrat ji 10. Awa mi andini on hannde kanko Numuruudu, o nodday ɗo o hendotaako ɓe. France ɗo, o nodday o hendotaako ɓe. Ɗum ko min sowndi on ɗum. O nodday ɓe ɗo hannde o hendotaako ɓe. O lanni panikude. Awa, o yi o société wiyeteeɗo GAC kadi, ɓen kadi ɓe retirike. Ɓen noon hari no jogii toon ɗen ko yahata 3000 employés. Ɓen noon hari ɓe fuɗɗike 3000 employés. C'est-à-dire que ɓen ɗon kadi ɓe rekkili. Est-ce qu'on faami? Ɗon anndi mo joginoo contrat ji 10 goɗɗum ɗum ko aynooɓe kammu ngun, goɗɗum ɗum ko aynooɓe ley, goɗɗum ɗum kadi ko, c'est-à-dire ko contrat ji ɗin 10 ɗi fof ɗi siñaaka. Yeru ko siñanoo kon, ɗum ɗon no arrêteede. Ɗum ɗon ko teddungal e mon. Téléphone on alaa kay décrocheede. Donc hannde no woodi ko maapini ɗo ɗen, o lanɗo mo min woni ko mun ɗo, no woodi ko maapini mo hannde hara naa fii Lagine. Mi haalanno on non ko ɓe jiiɓi kon ɓe yaray. Wallahi ɓe yaray. Hannde ɗo, hannde ɗo, wiimi on hannde kadi, si juuti, juuti, ha, ko en tant que oɗo no ɗo ɗen. Ɗum le kadi, ɗum, hay oɗo ɗen kadi, yeru ko woni ɗo kon hannde kadi, c'est terminé. Parce que ko haaldanoo kon fof ko ma firte. Ko fii honɗum? Goɗɗo ƴettata kaamiluure nden o huɗora ɗum yeeso jamaa on fof, yeeto ɗon mi wondema ɗum wonay jang. Onon miijinooɓe ɗum ɗo fof wonay jang, onon on yonay on, yonay on ket. Parce que onon on fof mooɗon, on yejjitiino Allah ko gooto. On yejjitiino goɗɗo fijirta kaamiluure nden. On yejjitiino ko on julɓe. On yejjitiino kala waɗuɗo ko o waɗi kon. On ɗon si firti ɗum ɗon, himo duwa yeeteede wata firtu. Onon non, on yehi, on jooɗike, on du'anike mo, on jannganii mo, o jonni on otooje, o jonni on mbuuɗi, on anndinii mo, du'aaji mon ɗi waaway mo joƴƴintinde ɗon. Awa ndaaree mo, ɗaynay mo dogudu nanngi. C'est-à-dire, c'est terminé pour lui. Mi yeetike on ɗum. Onon non, ɓe anndanɗaa hoore mon ni wondema on yi'ataa paatawol e nder sasa. Vous allez voir, cette fois-ci, Allah hollay on laaɓa pos. Wiimi on, halakuye, karma, hakke, ko ukki e oɗo kon, e kala wonduɗo e makko. Ɗum ɗon ɗen yaltitanay Gineeɓe ɓen fop hikka. Na on inni wondema, mo jamaa on fof suɓi on, mo himɓe ɓe Allah bonni fii mum dari, ƴetti pinka, hulɓini yimɓe ɓen fop. Onon on inni ko ɓen ɗon laami, na mo jamaa on suɓi on ne. Ɓe raɗike. Ɓe anndanɗaa hoore ma ni hay fuy bonna e nder leydi ndi. Ɓe ƴetti dossier ji pénal tun ɓe ukki e maɓɓe. Hannde ɓe sikki wondema ɓe heɓay jam. Awa mi anndini on, lanɗo ko Allah suɓata mo. Si tawi non onon on inni wondema ko pinkaaje ɗen, ko ɗum ɗon ɗen woni ko hulɓinirton jamaa on, innon ko doole mon ɗen onon laamorton. On annday Allah ko gooto. Awa aray onon non sikkunooɓe wondema Mamadi Doumbouya woni Allah, onon on yejjiti hay diina mon kan. Si naa ɗum, annabaaɓe ɓen ko sonjii kon. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam raɗaama ko muuɗum. On fof hiɗon anndi histoire on. On fof mooɗon hiɗon anndi wondema histoire annabi Yusuf kadi ko hewti Égypte. Ɗon anndi croyance ji maɓɓe ɗin, kamɓe diina maɓɓe kan. Hiɗon anndi Ko honno ɗum fof yiltondiri han arti ko duwa wonde ɗo. Fof hiɗon anndi, hiɗon anndi kon julɓe. Kono noon miile aduna naati e boɗon haa on ndaari, on tawi ko sanamuuji Dumbuya ɗi Numuruudu, ko ɗum ɗon hannde kadi reenuɗon, hina diina mon kam. Awa men anndini on, men hersoyta on. Men hersoyta on hannde, men hersoyta on janngo. Ko wiimi on, Lagine Allah moƴƴinay Lagine haa moƴƴa. Ɗum ko mi fillitoto ɗum haa ñande. Allah moƴƴinay Lagine hikka. Ko heddinooɓe ɓen fof ko Allah yaltinɓe, ya ukkindira ɓe e Numuruudu, si piiji ɗi wonta nun piiji vrai, vrai. Arta nun tigi tigi ko yimɓe ɓen faalaa ɗon. Parce que Mamadi Doumbouya hannde hina hay enen e makko, ko kanko e Joomiraaɗo ɗon tigi ukkondiri. On yiyay non no Allah régliranta en ɗum ɗo ɗen pièce par pièce. Wallahi. Haray musidɓe an, mi alaa juutinde message on, haray juste ko anndingol on wondema hannde. Ko ay téléphone non o alaa kay décrochede ɗo. Téléphone e hoore mum o alaa kay décrochede ɗo. Hannde si tawi hawri onon hiɗon sikkude tout va bien, min mi anndini on tout va très mal. Tout va très mal. Yo présente non candidature makko on non, yo yahu jusqu'au bout. Hay si imamɓe ɓen décourage ali mo. Imamɓe ɓen kadi yo ɓe immo ɗon. Yo ɓe accu o présente, parce que ko kamɓe fof waɗi han hiwtuɗen ɗo. Onon jewɓe jooɗi, waɗi sadakaaji, du'i, waɗi tournéeji e nder région ji ɗin fof, on fof moɗon continue, wata gooto yiltito dey, ta gooto yiltito. Ko mi anndi tun ñande o nannga wo, frontière ji ɗin fof, wata on accu hay gooto buumiiɗo yalta e leydi ndin. Miɗo toro yaafuye rewɓe buumiiɓe ɓen. Ta gooto yaltu buumitaaka, annde ko hombo, si ko gorko, e si ko debbo. Wata gooto non accu kala wonduɗo e maɓɓe, wata on accu o yalta leydi ndin dey. Ɗum kadi ko teddungal e moɗon. Haray musidɓe am, mi acciri ni ko anndingol on tun wondema neeɓata mahen tun. Jam e kisiyee meɗen.